gaceram 6 nanta ayan odo ka tirian hanga wona mun go lidi go mi fudal tona mi sukiral ga jen yura anje lido La famille garemi walla mone feere gopponde fijirde nde ala gartam taw aɗa wawi fidde aɗa gaño hen xaalis ɗum holno wonirta jata ko Google Chrome mbaɗa téléchargé application OneXBet sa pari mbaɗa installé application ɗon noon aɗa wawi créer hen compte ma taw aɗa utilise code promo TOUP 222 oɗo code promo TOUP 222 sa utilise ɗum aɗa jogui bonus 200%. wadde OneXBet aɗa wawi tawde toon joueji kewɗi gañoɗa hen xaalis sa gañi men xaalis aɗa wawi retirde ɗum e banque li walla masrafi e ko nandi hen wadde eɗen mbawi wiide OneXBet ne woni disponible e nder leydi meɗen Ande mi do wali la dende mi do hebani poftino ande bernde hiri la dende bernde hulani hirdi ko beltino kodo kanga so inara weno tako kodo kewdo dole dillini ande buri madole fima tawa hoita gili pidima to ke gili kadi kirodana de Maria filito de Maria kafundu kanye Maria filito de Maria kafundu kanye Mariama alami salaki kono mi wawaru kudema ko gelo fodan se fanteno bagal kondiam iftota ko so geno fodan it go la chadele gardu di mum gurni maka fotani wima dole fima tawa waitati gili pidima to ke gili kadi kirodana de Maria filito de Maria kafundu kanye Maria filito de Maria kafundu kanye Mariama noddirno mami ko jam ko yinnode namnade ma tan mate ko saabi bigol maɗa arde miñel ngol taw a haaldi ɗum e Mamadou mate a yewtide makko miñel ko poɗɗo arde walla a yewtidani makko nanen mbimi miñel bona mbiɗa ko poɗɗo arde mate a yewtidi ɗum e Mamadou walla a yewtidani makko ɗum a haalni miñel no foti arde walla a haalnani bari mi yerdi ɗum e Mamadou an kam Mamadou ko Mamadou jibini walla min jibini Mamadou ala ko an jibini Mamadou taw min omo joguimiri kamɓeral a fotani tintindema ɗum ko tintinaka mo c'est pas l'appel pour min tar ko timi c'est pas l'appel parce que so yiɗi no gandanɗa hoore ma tintinere won gueɗe o waɗat neɗɗo jiɗɗi tintinere waɗat ni kono giɗilam sa renaki de ani Mamadou on potat Mamadou holto wawata tinde miñel no foti arde a haalnani min mi haalnani min ala fof totinat ɗum banggue goɗɗo min décision mi ittimo
luttitaake am caggal Mamadou en tant ko wayani jiɗmi ni o waya hay darmi haalantam désormais e gueɗam tan kadi d'ailleurs il faut ko paama min Mamadou ko bawmum ɗum kay mboɗo andi ɗum o gasi il faut ko paama ɗum sa wonano bammu Mamadou mi namdata ko mata aɗa et puis aya d'ailleurs aya ane hoorema joni min komi nattude famde ane hoorema joni mi natti famde min mbeɗa yiya comme padade ko mbeɗa yiya ane hoorema mi natti famde machallah kiñi noon seeɗa ɗum jaran sohnoma machallah bisimilla Onam. Hormande wul. Asi pot leɗɗe ma yari ɗum podde ma. Wuriyam sisi an podde a supporta ɗum ga. Hande ɗo jarda podde ma de tuɗɗa yesom. Ɗum watta force dem ana cuuɗe ka demmor kel faɗa mohol kañum safra hoore mum kadi pama ɗum ɗon. te won 6e fois eɗen jawta fami redde fof e coodi a walla hoore ma kette a ñamata kette batta ñamde eyi mais a wona kesen jogade envie ñamde il faut force ana ñama sinon moy loolu musarema de so muri kam donc musalma inchallah ma Allah ko jam bismillah bismillah Tell. On kam ha handi ko ndelel ndewle on de ko pangude bonde fof musoyi Mariam ha handi ko ndelel lelda garno mi de hande ko addandema oɗo firwi mawɗo kañum safrade hoore mum wat feere ngummoɗa ñaama mo ñaama accuɗo ha mo ñaama ɗum an kadi joni kadi accatata mi hokka mo ñaama eyi mo ñaama ɗum tan acca boy tan joni o ñaami joni so ɓoyi mo ñaama ɗum inchallah hum ñala ngue ɓoggol ngol hum ɓoggolol ñala wona fof goto wallahi fof goto nen mais fota ha ɓoy seet tan mo fenum ɗum wallahi mo fenum ɗum mata an a yiɗa junggam ɓoltanama o ñaam ala wona no wiɗa tampindema tan accu tan mo fenum ɗum mo fenum ɗum o adda plateau frigo ɗi ne kadi aɗa heewi wa ñamde aɗa heewi an Amadou andu wona an gaddanmi firwi o min ko annene mi relani firwi ni mi yiɗa hay gotel hen naata e hunko ma hen gaddanmi ko Mariam ɓiyam esam kanko gaddanmi wallahi mi faami Mariam ko an gaddanmi ñaam ha laaɓa anani mo ñaam mo fenum ɗum ko an gaddanmi da mo fenum ɗum ɗum noon yo Allah hokku jam mo fenum yo inchallah Allah famɗi amin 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 ñaama firwi o de mo fenum ɗum nene mo fenum yo ñaam de mo ñaam kanko goto jeeyi firwi o eyi faami kay kanko jeeyi ɗum yo inchallah ñaam de inchallah mais min donc famde ko tagi papa an aɗa ƴetta décision poɗɗo ni he ko miñam arata no jooɗirɗon parɗum pendant des années oɗon jooɗi on jiyani min noon jooɗi mboɗo fadam alors pourquoi pas kanko omo foti arde min o a huccita hen papa kalna kam ko saabi ɗum qu'est ce qui se passe min après tout miñal ko miñam min mboɗo yiɗi so ari no tawre mon ni no jaɓɓorto ɗum ni min aussi mi tina ɗum comme ça aussi mi wawa jaɓɓoradema noon mais non moom yalta bool mi yaha mi joddo e sehla min arno haalnam ɗum papa an wona Ousmane jibinɗa ko min jibinɗa donc quoi que ça soit fora ndertude famille en tant que enen fof en tindani ɗum ko tagi ɗum ko saabi ɗum papa qu'est ce que se passe ko woni holko manquinmi qu'est ce que j'ai pas fait pour cette famille holko mi waɗani e gasni jaɓɓi mi ala ɗo ko mbeɗa haala bon c'est bon aɗan jimi fammindema Mamadou taw ko giƴƴira jiltoɗa yayuli min mona giƴ min je suis ton papa mona giƴ comme bamma ɗum ko 1 de 2 min mi anda ngal ɗo bonne dagal niide hoto ƴettuɗa ɗum aɗa haalde e Mariam he elle kaldoyo giƴum et voilà déjà an déjà haala makko fof
déjà an aɗa andi ko ɗum ay ɗiɗo no écoute so mbeɗa haaldema jin wiide ça soit la première fois et la dernière fois so mbeɗa haaldema heɗoto min wona giƴi mais ko tegat hirdu bonneragal ne papa an Mamadou joni ti 3e poli an joni natti tan wonde warses ɗum haalamma an a natti tan ka haadde tan ga déjà e ɗum ɗo jonko bonnedagal min nattinda hen ala min jimi famindam écoute Mamadou so mbeɗa haaldema Mamadou so mbeɗa haaldema heɗol kam de so mbeɗa haaldema heɗol kam min jinmi fammindema min wona giƴi so tawi Mamadou a yiɗi gandanɗa hoorema kanko woni e nder gallo kalanɗa a wayatande min jiɗi mbayani walla ga mi witani min jiɗi mbayani par ce que no mbaɗani yummade wela hen yummade wondema ene mbaɗani mbara ko min jiɗmi ni entreprise min jeeyi mi wonma ɗon so mbiri no gam no mbaɗannumamde ɗon a andan mais ko badirɗa anani ko badirɗa kam non min mbaɗirmami entreprise o tan ko mbaɗɗa war ko mbatta ko min kam ɗum tan yaade tan hankadi aɗa yaha tan tourno sa mi kaldema goɗɗi tan mbiyam ko ponno wadde arol ko mbaɗɗa sinno wonko mannaɗa no ko Mamadou holɗum mankinmi e devoir ujam holko mankinmi e devoir ujam papa an ala fof ko mbaɗɗa hen ala fof ko mbanmi hen hay dara sana jooɗa tan mi tuumi c'est pour cela miñel dépasse ɗon min ɗo hen pour mbaɗa ɗum place am min o d'ailleurs ala ko jinmi wiide mon min ɗo ko gallam ko duwol gotol waɗi min gota fondirani anani non ɗum heɗum jinmi ko famminde mon ayi haala hewka min mi ɗum ɗo d'ailleurs ko yidde famminde mon tan miñirde deme haala min mbeɗen yatas comme min mbiyi banano an docteur ino firi moƴƴanema wona ñamoɗo wamida ko honuma sofi muñum sewo badde mom ñama sohde hono ko e heeɗi wona goto firiji mo gandanɗa hoorema haɗan firi yiɗi firi sulla ce non andiamo anche scende non ci dicono ga giù ci sono se offre come sai non ma sono così allora ma vedi di su allora che già liggéey ma to da halde man ya no do contrôler di wa wala ko jam inchallah donc maman an no fatino depuis le début atini momo dam tinani non an aɗa andi min kala ko tinni parce que non haydara ñallata e babam to firane ma an mboɗo wawi win mine makko min jewta haydara ko an ko waɗi yewtide koti yiru noon alors kamma haalande yiru no wona noon ko miñam ay ƴew papa o wannat hakkude men peu importe kanko papa yiɗi wadde demo peu importe ko papa yiɗi fowdemo peu importe papa yiɗi ittudemo tuddemo kanko ɗum ça ne change pas elle est ma sœur mais yo kuccitemo haalnami ɗum kono ala ko mbawmi hen min min hokko mbawmi e bamma ñande fof nana wiya no fiyami sababuni ma an wona majjere ma aɗa andi ko waɗata ko min ko tinami hen ko seeɗa tinani haydara o haalnani kam hen papa so rentaki mo andu min min holkam susani wadde holko calannomi wadde Mamadou mais ay dorénavant à partir d'aujourd'hui mo andu mino kam hoole mo andi aussi mino ko sikkata kam komi dépassé ɗon eyi voilà Mamadou est ce que aɗa selli an ay min noon wallahi ganum arani kam anda fof holto kalimi oɗo gorko ko gandanɗa hoore ma elle tan on Sogeno fodani it go la chadele garduɗi mum gurnima ka fotani wima dole fima tawa wayta j'espère pas problème ici moi ɓingel nena probléme aji
ko hande ɓuri min ɓe sikka semuni mbiya ko hande ɓuri wata ya kam no mbami mi yimama kay ewo ko muñal tan muñal de woni fof kalto muñal ala kam hayno ko yata oui ewo an galle mon o hande woni ko yewde ni to yimɓe galle ngol wala mero ko yaltite kan mi yaltiɗo mi yando fof Maymun ɓenda foto ye ok Amadou kadi kasali ko yekgal tafaya a jooɗi a wara ma mi jooɗi ndeysan no mbaɗen so wonan an sah komi jewetno moy lool ko doga waɗit faya ala muñal tan inchallah ko muña fof ma gas inchallah ɗum de fof wallahi min e horam maɗo kom jewni ɗam tan mbimi koye arɗo ayo mi mbi ko hono surprise mo gadde moɗo cousine won kam surprise ko dike debbo mawni yani kala mawni sax mon kam hande wonana Dakar was ça va ɗum fo andu kene ɗum fiiɗama kadi okko yimɓe nana keesi cousine won kam cousine am ɗon jo surprise mo gaddan mon sukko ga min hawde nan eɗen gasni hawdu téléphone a wawi wide kam min o ka garoɗo ya cousine haari gongude no woodi konanne ko jinnoɗo waddemi surprise tan aɗani so mbimam ɗo mbeɗa ar mbeɗani kam gasata okono ɗo tampin hoore ma min kom jewni ɗon kom jiɗɗo yiidem aɗani noon pour tampinde gone yewtude mi yaha mi waɗa fon sew waɗi an kam ka gam min jikkuma ko waɗata ko ayde ko yimɓe ne jewni gonɗo ene niir noon ene jawra aduna haal ñam susa yeɓuɗa ko yangata mi anatama mbaɗa ha wela noon alhamdulillah cousine d'amour bon madame Ly so wi kam noon mboɗo welto non mbeɗa andi so wimam noon aɗa welto ko ɗum waɗi mi fuɗɗirade ɗon wonno hande mbiɗa ɗum jewten au propos de ɗiɗo tamoji fof ka miñal mi kalande noon pour affaire gargol mum donc pour jewden hen andi kanko han kadi gargol ngol presque on kadi ƴettimi ga presque donc il faudra que jewten hen kadi vraiment so wonti haaldal ana majjani tokoro bab c'est dernier temps la probléme aji gonɗi entre min e makko donc mi famani ɓe exactement e kadi hande kadi wona majjere ma mi waɗi ko mbawnon fof pour yidde famdirde makko mais mi faami tan kanko en jogui façon no yiɗi wurdude noon no yiɗi wurdude e min oɗo entreprise an wona majjere ma no heɓira e vraiment e tampere tampade hende min jottaka ala dernier minute ko Mamadou en bonnir ɗum liyeno yumum donc minni décision mi ƴettimi ko miñol yo ara sa ari kadi sa ari tan mbimi ko remplace automatiquement donc c'est ça wala choix kon donc c'est ça wona ni de gandirnumami ko jiiɗa ayano mbaɗani holno mbaɗa yewtande mbaɗani min gonɗa ko député sade jeanne ma welanimi de tuni mbaɗani hoore ma tan comme ni yimɓe ni annani wala chéri min o weltade kon ni tan a jooɗi ni tan jaabo an to jittuɗa o jiiɗum noon to foti yiitede to an koye tappere ma tan gonɗa guila subaka ha hiir halan to jittuɗa o marema fuɗɗima kadi waɗa clash am an mi addanma oɗo surprise gandanɗa hoore ma mo wona remercie de wona kadi a yiɗa haalde ko ɓinguel nena walla mi weltin ko gadduɗa ko weltade wawa ɓurde ɗo min beelama tan de ƴeewi suwaye baji aɗa place bimi aɗa andi ñette men joɗa pus sukasuji ɓuuri serva ay hande en jodi koɗo mais aɗa tama eyyi wona koɗo de hay goto yam ɗo koɗo wona amon koɗo ham wona kono koɗo koɗɗo wona koɗo a yaramam siwani ni de woni sa suwnanima yarana
cousine ko bida en non ni wayde gilta cuka Bismillah wallahi wa yara. min kam woto hebbin Boy so ciñira o da kam de wono kala guru mon sna ala faran tutte de mo mi ko seta tino mbaɗa cakkuɗo ɗo he affaire cakkuɗo an wajata ko men cousine banda wayrama de ɗum kam wallahi mbeɗen ɗo de an aɗa anndi ko gonnomi dow mum ayi Allah waɗi noon jangi ha ngarmi ɗo dañmi liggey alhamdulillah mbeɗen liggo joni aba koye liggey gonɗa eyi alhamdulillah e worɓe ngari wala ngaran to anen ɗon tan de worɓe kam mi haalani haal mabɓe on wiyam chéri men o waɗi ça va o monɗo ɓoyta sah o an o jaali wiido ƴewoyde sikil makko ot meɗen jona yettonne ɗen worɓe ngaren taw mitanenan mbimami fof worɓe joni haalani haal mabɓe gomke liggaden nen hande gallon yewde to mewo hadi merode yaltiɗo en mais maymuna kam mbeɗa andi cikkum tan ko waɗɗa hen nde hande ka jeeya waɗa goto e galle waɗen onon kam hono min ɓuri maymuna ɓaydi yiɗa indam nde ɗan tan simi hen habi asim tan ɓiɗɗo debbo onon pourtant fof jam musti kam inde ma nde ni oɗon mbayi tan ganda ɗum nde ñewɓuri on kaɓat tan o won habta mum ga bettele succès poɗɗon yiilade worɓe han kadi yilte komo haaɓi ko kalɗa ko mi nani kadi mi faami sukaɓe ala ko ɓe mankira kono noon miijo no feewi e ko kalɗa ko artirde miñel sababude aɗa ittam pawa mboɗo Mamadou jooɗi ɗo itta ɗon Mamadou giɗilam so woni no sagam a watta noon sabu andu kamɓe ɗiɗi fof ko an jibiniɓe te ɗum ɗo koko addata kereje hakkude maɓɓe ha aduna gasa ittataka rutto cimtanɗe a gandanɗa hoore ma gasata ha aduna gasa ɗum wona feere moƴƴere tinno accat tajju hunde tan mbiya aɗa waɗa noon miiji hen no feewi ƴeewa ko kalmi ko donc mi weltima Allah jarama a waɗi ɗo no arɓe ɓe mbiyani dhakkirni dhakratan fa al muminin e yimɓe so gondi certata e hokkodirde hakkillaji wossodirde hakkillaji wallahi min vraiment min kam gonnomi ɗo komi ƴettuno décision en ferme kono kadi ko kalɗa ko kadi ko gonga hay probléme gorala hen donc so biñel ari inchallah mom juɗɗinmi mi ƴeew no mbaɗiratmi feere haɗa kamɓe ɗiɗi ɓe fof intérêt goto nder hen taw mi ittani goto pami ɗum e dow goɗɗo kono noon tokoro baba so tawi o réaction mo jogui o ha jonko ɗo no jogui mi sikkani so tawi miñel ari eɓe mbawi wurdude walla liggidade ni henne par ce que min kam personnellement comme découragé nanoma kala ala caɗele kono noon ɓaydi tino ko découragé hen ko min woni yummako noon aɗa andi kam jeewma ko cuɓaɗo labaɗo jibinanta mukko no huɓɓino ɓerde ma so ari inchallah maɓe ƴetta famodirde e nder liggey o te ɓerde ma ɓuuɓat tan a dañta mukko an ko muusi ɓerde ma aɗa andi ko jini kalna kam holko jiɗɗa haccitade e holko jiɗɗa wattade mi waɗanma tellement mbeɗa welti hande ƴeew ko defɗa fof aɗa andi an aɗa andi plat am préféré mbeɗa andi wasi ko defɗa fof ɗum woni wiide koko mbaɗɗa fof no weeli kam kanko mbaɗɗa ne weeli madame liɓeydi woni ko sogeno fodani itgo leccaɗele mum garɗuɗi mum gurnima ka fotani wima dole fimata waytade gilli piɗima to ko gilli kadi kiɗo danade Maria
fondu kangi Mariama Maria Filito Tehu Maria nen won kew cagal ma sey be yini min jewten jam tan mi noddi kawam suyebu min kaldi mi pamdore ko garo minanan bimi mi noddi kawam suyebu min kaldi min pamdore ko garo fami dari comme ni don passement ka he passement waaw ko ton nangi passement ko nangi min kaldi mi ponno haal fu mi pamdore tinano amadam joni min somi faami e ngurdam ma min hay yanande ɓurimi yanande kam no mofta maayde hay genale hande ɓurimi andu noon ko min jibinma kadi jinmi ko mbasa yejjidde o galle ko min woni jodon fooli tuuba ko min woni bakkaba fooli duwaba ko min woni jalal mangal jabbirma mangal maayo heewi heewani fof koko deƴata so wiibu kawma yo so wiibu miñam yo ardemo ɗo e wasde ardemo ɗo wondemo ɗo e wasde wondemo ɗo ay min mo hanki o hurum gonnoɗo hakkude amen o omo ara ɗo wonko hollatami ma iw ha laaɓa mi andinma ayno mbami ni aɗa andi domburu hay so yeehi makka changera jikku mum min ɗum changera kam no mbami ni waylata kam e gonkam ko gonmi ande ka sabu ɓerdam nde koko heewi redam ndu koko heewi jinmi andindemo ardemo ɗo e wasde ardemo ɗo fof fote am minni haalama min kam koko garo kam fotema walla forema kanko ko garo inchallah on kam jinon faama an mane jogiɗa an hattan tajje ɗo e galle he mane jogiɗa hattan e haqqille ma miijade ko ganduɗa komi tawaka mi tinani mi ɓamdaka mi fewjidaka min joni somi faami komi tintinten min hay ndiga ɓurimi hay ɓolum ɓurimi hay zéro ɓurimi aɗa yaha aɗa fewja aɗa addo ɗo kawma min a tintinta kam woro yejjid ko min muyni acci tan o ƴetti Yeah, babe. C'est comment? Je vais bien. J'espère comme que Plado t'a aimé et tout, quoi. Mais ça va, on devrait aller à Mandy. Est-ce que vous avez été venu là? Siki. En tout cas, comme ce que j'ai à te dire, je t'en plus que tout, quoi. Donc, on regarde une barre de mentalité. On est comme jamais au plus grand, jamais comme au plus tard, ma cause de notre. Comme au plus tard, ma cause de la vie de fou, quoi. Sinon, on dit quoi? On est des gars dans le heavy désordre, quoi. Holare madan destuda mimi mekele kange judari mina makolova habibti mami wona hake dolam soina mai horam habibti an yide mada folam alaga jaranani yide malam pondo mami alamun dindudami korsa mala go jaranani moƴƴi ala caɗel mbiɗa man mbattum fewjude hunde walla mbattum wadde hunde tomi waynaki kil mbattuɗa wadde hen gueɗe mo ala hen kil mbaɗɗa nanu ko ala hen ko mbattum wadde minen tomi haldanema min nene sa yi mi waɗi wadde komi meeɗa wadde ka nannaɗoɗa ɗo ganduɗa ko faandu hay nokku mi nanna koye bolon gonɗa gacce tan son ñoolama tan mbiya kon nannaɓe gay ko holto min nannate hay nokku min nanna hay nokku min nanna emin celli min kay probléme joni ko an tan woni probléme am eyyi min ko an tan woni probléme am joni ɓayruɗa no fo hande ñaaɗi ko mbaɗɗa ndeɗo waare aɗa wayno garɗo wiide ni wonta mi anda holɗum ni jinmi ko andindem ko min jibinma ɗo ko laɓam taƴa ko mbimi ko ɗum ko weli neɗɗo so naate galle he ko welimi ko ɗum ko mettimi ɗum wattaki ɗo wadde ganda ɗum fofɗa wadde ganda an Allah ardinima ƴeewa gueɗe moƴƴe ko fewi ko Allah yiiɗi mbaɗa ɗum tan ɗum sa waɗi ɗum tan a foftor a faami ƴeew tan ko Allah yiiɗi ko tan mbaɗa an Allah ardini an woni nene galle an woni baba galle an woni foof
jeewol kala ko ñewta kala ko fewna mbaɗɗa ɗum tan jaaji nde gonnomi yummande wona hanti nde gonnomi yummande wona hanti aɗa ko jimmi andindema a rewat ñaamul mi rewa nanol walla ndewa nanol mi rewa ñaamul en tout cas min aɗa ɗo kawma asim kala ko yiiɗo yo andu ko noon an kay wi miik aɗa ndaran ala celel min kam yinno tan suudu pewnomo ɗum ɗum tan waɗata kam haalande pewnomo suudu so ari kanko heddo eyi mi haalde makko min paamodiri noon du passe makko aro heɓa ga o jooɗo ɗo comme ça kam mataw ma wat ko kersuɗa ma wat kulɗa darogel magel yo ngel fewnu suudu ndu wona ko darogal joguiɗa mi anda ko darogal mi anda ko pijirguel sukaɓe yo fewnu suudu ndu joɗa suudu min wona mbaɗa wawi fewnude ɗum sohla jom yalade jam min de ɗum wi kam kono hendu yahoru ndu wi mi anda ka dulendu mi anda ka hendu mi anda ka berem lefe mi anda ka sayande mi anda ka leeɓi hay leeɓol ɓurma nafoore sim bonni mbambu ande miɗo wawi ladde nde mijo heɓani poftinoɗo ande ɓernde hiri ladde nde ɓernde hulani hirdi koye beltino koɗo kanga soynara waynotako koɗo kewɗo doole dillini ande ɓurima doole fima tawa hoytade gilli piɗima to ke gilli kadi giɗo danade